Jam Geno waali fini weete men. Ñande njeslaare 31 bowte 2025, ina hawri e 9 mawnum yaa 1447 fergo. Konnguɗi daɓɓi. Balla hooti rimdaani. Ko jimol Gellaay Aali Faal. Balla ko ceɗɗo koɗo, arnoo ko ƴeewde jiggoore e galle Jaaltaaɓe, mawɗo subalɓe. O yiitondiri e Kummba ɓii Jaaltaaɓe, o ɓurtini ɗum sukaaɓe heddiiɓe ɓe fof. Ɓeen ngoni e fooɗondirde e makko. Kummba janngini Balla jeerel, cefi no wardi ngabu. Jaaltaaɓe felliti yolde mo. Kono Kummba ñaagii bammum, haɗataa ngabu ngu yoola mo, oora mo, weddoo mo e ŋoral. Ɗoon o hootiri, o nawtaani hay abbere. O watti so neɗɗo ɗanniima, hay batte artiraani, wiyee o wontii Balla jeerel, hooti rimdaani. Coñce e taariindi Fuuta Tooro. Mbaadiiji coñce dumunneeje. Mbaadiiji coñce dumunneeje, joljole pawiiɗe dumunnaaji, mbattatee ko e jeyal denndangal. Kono aɗi teskoree heewde ciiri e fawaade e ngonkaaji. Ɗi keewi ko maaydude e joomajji. Njeñcudi majji teddaani haa noon fof. Ngati sosi ɗi ko naalankooɓe, coolooji jaayɓe, diɗɗe naalankooɓe nanaaɓe, fentooɓe jimɗi kesi, ƴoogaaɗi e jimɗi boombi gure. So ina nguna gawri, maa so ina poɓɓana sippirteeɓe nder dingire. Bayal Sammba Teen mawnini ndii mbaadi coñce e kitaale 1930. Pelle ɓurɗe ɓattaade en ngoni naalankooɓe ŋana, waaɓe no Sammba Diye Sal, Siidi Baylel Caam, Birom Njaay, Aali Hammadi Aali e ko nanndi heen. Hannde o woni ɗo ko gaaciyankooɓe hesɓe e gardagol Baaba Maal mo Daande Leñol. Adduɓe kesam hesamaagu naattini heen mbaadiiji coñce Fuuta e nokkuuji goɗɗi. Ciftoren ɗo Usmaan Hammadi Joob, Ngaari Laaw, jiiruɗo hoore mum hono Bayal Sammba Teen, Demmba Jah, Accaa Wele, Abuu Juba Dee e ko nanndi heen. Kuɗol Ibraahiima Muktaar Saar mo Ɓokki Saarankooɓe e daande Ba Saydu Alasan mo Mulli Fulɓe. Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob, yo jam ñallu, ñallen e nder heen.